Neɗɗo ko ɓanndu makko ndun e jawdi makko ndin, hay si ko wonki makki, ko ɗum rewa e mun, tawi diina kan no hisi, haray mo e jam. Ko jarrabe hewɗo ka diina, ko on ɓuri wonde albalaa o. Ndaaren ko honɗum marɗen feere wallirgol ɓe. No woodi ko waawɗen. Ka, en wi'i du'a on. Toranogol ɓe Allah, Allah waawnu ɓe muññagol, Allah danndu ɓe heɓugol bakkaatu e muuɗum. Yo Allah lontina ɓe ko ɓuri ɗum ɗo moƴƴude. Ɓay kanko mo mari. Wallahi mo waawi lontande ɓe ɓuri ɗum ɗo few. Watta ɗon non ko heɓuɗen feere wo. Joninen juuɗe. Watten e sookeeje, e gasa ɓe hewtinoyde ɓen, ɓe hewtina ka hewtintee ɗon. No gasa hara ɓe ana waɗi commission fewno ɗo ko jaɓɓo balle ɓay. No maapini fof yiiɗo ɗum ɗo, haray no maapini ɗum. No gasa hara ɓe waɗi commission. No gasa. Almuhim, enen ko heɓuɗen ko jonɗen juuɗe ɗo, watten e sookeeje almaami ɓen ɗo, ɓe ndaarana en ko honto rewete haa ɗum ɗon hewtoya, ka haani hewtugol ɗon. Yimɓe ɓen no hawni. Wano jooni jogiiɓe otooje. Ara ɗo kañum kadi ko ɗo woni profitude, ara hottanooɓe ɗo coggu ndanwal. So innama awa, miɗo faa naɓde ɗum ɗo Kaabelen, ma naɓde ɗum ɗo hono ko kaari. Hotto ɗon yeetuma ɗo ko 800 000, 1 million. Ko fotno hara neɗɗo no jogii oto, aray tun tawa ɓe ɗo inna ha, ene ko honto faal ɗon naɓude koye ɗon koye mon ɗo. Ko nokku kaari mi faala naɓude, ƴawne ɗo. Min kadi ko ɗo mi waawi waɗande. Itta naɓanaaɓe. No gasa hannde ko kamɓe, no gasa janngo ko an. Hein? Tawa goɗɗo suudu makko ndu liɓaama. Piihoy makko fof mo, no wallina ni ka laawol. Ara haɓɓitoɗaa ko ɗo ittata an kadi tampere ma nden fof. En wiyay laamu ngu yurmataake, kono enen kadi hakkunde meɗen woɓɓe yurmataake koy. Yurmondiral alaa few. Ko mo bee sago mum ko yo hirsu haa hewtoya ka ƴiyal. A, kama takununa yu'ammaru alaykum. Kono wa'uɗon wo lamɓe mon ɓe wa'ata. Si en woni yooruɓe ɓerɗe, ɓe yurmondirta, janfondirooɓe, mo bee no haɓɓiti moƴƴere nden fof ko kañum tun heɓata. Oɗa na yo heɓo hay fus. Allah wurta e lamɓe hoore meɗen wa'uɓe non kañum kadi. Joni haray, yo woɓɓe go harna yette sowɓe dey, immano en ɓaawo to, ndaaren mberu ko heɓuɗen ɗo o. Non. O waɗi e patron nokkuɗo ɓe wonaaɓe ɗo hectare 2. No waawi anndinde sifa ɗum, haray no woodi fuɗɗaniiɓe seeɗa e mum. Goɗɗo kiwo 2 hectares fii ɓe liɓanaaɓe. Kono en nanu, no mi nani. Aray, ɗen anndi sikke alaa, yimɓe moƴƴuɓe no woodi. Wallahi, no woodi yimɓe moƴƴuɓe. No eteede. Ko yo Allah ɗuɗɗinan en yimɓe moƴƴuɓe ɓen. No annda kam fow moƴƴinata wona 100%. Fow wonata ko yurmeteeɓe 100%. Kono no woodi moƴƴuɓe dey. Kono yo Allah ɗuɗɗin ɓe. Si ɓe fanɗi, fayda yi'ataako. Al hukmu lil ghalibi wa nadiru la hukma lahu. Ko ɗum waɗi woɓɓe humpiti en no woodi e musiɗɗo meɗen goo ɓe Allah yanñani. Anni ɓe nokku hay si no woɗɗiti waɗi hectare 2. Hectare 2 leydi. Inni ɓe liɓanaaɓe ɗo yo ɓe yaw ɓe senditane ɗon. Hay si no woɗɗi. Hannde sa leydi ɗo fayre ɗo haa takko, haa tonin kuriya to na ko woɗɗi. Mo mara ko yo yaw habbo saare nde, nde yaara seeɗa seeɗa nde tawamo ton. En toriki Allah on waɗɗo ɗum. Yo Allah okkoroy mo galleeji ɗuuɗuɗi ka aljanna ɓurɗo towde. Hara ko ka VIP ka Firdawsil Ala. Enen kadi yo Allah hoɗin en dow ton. Allah okkor enen kadi ko yaaji, ko ɗuuɗi, ko waɗa barki, ko waaweten wallirde sifa ɗum ɗo siyani. En toriki Allah ɓee ɗo, yo Allah lontan ɓe ko ɓuri ɗum ɗo moƴƴude. Allah daccan en sifa ɗiɗo albala'uji. Allah dandu en ɗi jarrabuyeji ɗo, o rippa ɗi jarrabuyeji ɗo. Allahumma salli ala Muhammad wa sallam.